Ça va? Eyi, on no welde? Ça va, oui. Fewndo. Alhamdulillah. Mi noddi ma, mi ronki téléphone ma no sonde ala décrochement. Ɗum hari lan hay kuno ko jooni mi ƴetti téléphone hari mi jogitaaki. Ah, ok. Mi faala yaw ka restaurant. Restaurant? Ah, o restaurant welima hen, a sutti ɗon no? Na ɗum min, mi faala e yaw. Wonde faala e yaw? Jooni ni. Non, non, fada janngo, waɗa janngo jooni. Janngo ça marche, hein? Accuma hin jooni fii Allah. Non, non, hannde o moƴƴa, Allah mari programme go, donc waɗen janngo sa. Ça marche? Ok, janngo ka. Awa, janngo no weetiri ko min findintama. A nani? Ça marche. Jambiya, mi ari ko nodduɗaa lan kon, et puis no mi neeɓataa ɗo. A jaaraama. Mi weltanike ma ko mi nodduma nootiɗaa mi ko. Haray fof e mum, ko mi nodduma kon, na juutingol yewtere, a yahay jooni. Haray kadi ko mi noddirma, ko fii Karimu mo ma. Mi faala ya yeetano lan Karimu. Sabi Allah, yo selu ɓiɗɗo an on. Yo selu ɓiɗɗo an on tout tranquille. Sabi Allah. Hina Jambiya. An hiɗa sikka an ko an heɓi hajja? Eh? An ɗa sikka ko an heɓi hajja? A yeggiti min, min ko min jonnuma hajja? Eh? Min ko mi ƴetti hajja jonnuma. Mi annda avance to lan woni, mi annda ittoto lan mone. Kono min ko min ƴetti hajja jonnuma, wota yeggito ɗum ɗo. Ko goonga ko haalɗaa ko. Ko an ƴetti hajja jonnimmi. Kono hajja no welanmi ka wonki an. Hino wa'animmi was tawi ko min reedi mo lebbi 9 e balɗe. Jibini mo. Bambi mo duuɓi 3 ka ɓaawo an. Hajja mi anndaa ko honno wa'antammi ka nder wonki an. Hakken ko welatammi. Karim mo ma mi añaa mo de. Kono si tawno hara hajja no yiɗunoo Karim. Min ko min tigi jombanaynoo Karim hajja. Kono hajja o yiɗaa Karim. O yiɗaa mo yiide yiitere. Haane non ɓiɗɗo ma o yangoto meere. Ko ɗum waɗi si mi nodduma haalangol ma, ya yeeto mo yo selu hajja. Si wi ɗon kadi, miɗo faalaa ya wallan no accitira mo few, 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 few. Sa wallilan ɗum ɗon. Ko mi moko ba non woni e wolde goy. Mi fodiima. Lebbi 2 a yoɓataa luwaasi. Si a waɗanii lan ɗum ɗon, lebbi 2 a yoɓataa luwaasi. Si manki ɗum kadi, si ko mbuuɗi faalɗaa, lebbi 2 mi jonnete. Jambiya, addi ɗo noon ko aanini. Yo mi senndindir welduɓe. Ɓen ɗiɗo hay yiiɗaaɓe kamɓe ɗiɗo. Hay gite maɓɓe ko ɓe ndaarndirta kon. Ɓen ɗiɗo hiɓe yiɗindiri. Senndugol welduɓe, ɗum ɗon no metti fii. Hiɗa duwala waɗande 3 mois. Parce que ko golle fof ni. Wanna lan 3 mois. Et puis kadi mbuuɗi ɗin sa a jonnay lan, adday ka kontan. Ay kun pay kun ma kun janto un luwaas. Mar kun kufune kun. Andi kun alaa teddungal. Parce que ɗum ɗo ko deal ni wonde wadde ɗo. Mi faalaaka yo anndu fii mo. Adde mbuuɗi ɗin ɗo ka kontan. Et puis 3 mois o, a waɗay ɗum ɗon. Parce que ɗum ɗo ko golle fof ni. Senndindirgol welduɓe. Ɗum ɗon ko golle noon Jambiya. Ko golle, kono lebbi ɗiɗi kadi, mbuuɗi lebbi ɗiɗi, luwaasi. Ɗum kadi na mbuuɗi sama kala goy. Ka. Wonaa mbuuɗi sama kala. Kono anndaa noon ko golle wonɗaa lan jonnude ni. Senndindirgol welduɓe. Gasi. Yiɗindirɓe. Kono gasi. Mi essayay. Nani? Ah. Eyi. Min kadi mbuuɗi ma ɗin, si Allah jaɓi, mi naɓa ɗi ka compte ma. Ah. Inchallah. Jooni haray mi hooti. Awa. Si Allah jaɓi, mi naɓay mbuuɗi ma ɗin ka compte ma. Inchallah. Jooɗo seeɗa. No, accu rek. Ah, mi alaa may ɗo dina. Ah. Ok, merci, jaaraama. Eyi. Merci beaucoup. Talanda, fala ma lando ko mi yakka mi nam. Ene. Ɗandi ko mi noddirma? E Allah. Ko landagol ma, ko honɗum woni hakkunde Jambiya e Hajja? Tanti Marama, ko honɗum woni hakkunde Tanti Biya e Hajja? Ko jam tun woni hakkunde maɓɓe. Andi ko fermi landan ma ɗum? Ɓayno cuuɗi makko ɗin, fof ko o jiwo kippi. Et puis kadi ko an addi o jiwo ka an. Min ko an mi andiri mo. Ko min kadi ƴetti jiwo on jonni Jambiya. Ko ɗum waɗi min habbo mi nodda ma, mi lando ma. Tanti Biya, gila ñande anduno ɗon Hajja iwi ɗo yehi ton, alhamdulillahi, ɓe jogiti mo wa ɓiɗɗo maɓɓe reedu. Fewndo ko Hajja woni princesse on ka nder suudu maɓɓe. Ɓa ƴantoyay luwaasi ko kanko. Waɗay piiji ɗi jeenay sappo e oto ɓe soodi jonni mo. On faami, ɓe yiɗi Hajja kon ɓiɗɗo maɓɓe. Ene, an ɗa waawi ƴettude ɗin piiji fof jonna goɗɗo ma annda honto iwri, annda honto fewri. Ha, anni ko mi yii ɗum, tundino ka kosa. Kono Hajja nanda kadi noon o nanda e marɗo problème. Andanta ko de, kono noon mi sikka o waɗay ɗum ɗon. Ha, andi, no waawi wonde kadi haray mo be maɓɓe, haray intérêt no e ɗimmo mum. Ɓaawa ta ƴettu goɗɗo ma annda, ƴetta ɗi piiji fof jonna on tigi. Sana honno ɓiɗɗo Tanti Biya on mo faala jombude Hajja. Ɗum ɗon kadi noon na intérêt Tanti Biya de, ko intérêt Hajja noon. Parce que so jombaama jooni o woni ɗon noon ko intérêt makko noon. Ah. Kono alaa problème. Jooni, ko tigi ɗum mi noddiruma. Ko tigi ɗum noon tun noddirɗon lan, ittuɗon lan to adduɗon lan aaga. Ɗum noon ko hay? Ah, min mi yehi. Miɗo hiwro biro ma he. Ke ɗum ko hayno? Ko ɗum mi yetti to, min mo tundino ka kosan. Tundino ka kosan. Mi annda haala ko posti Allah jaɓi. Sina Allah sali. Karim. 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 Jaka. Karim, ko no waɗi? Ça va? Ah. Ko no waɗi? Ko no waɗi? Abbe. Ko anni min ni. Sabbi Jaaji. Acci hakke mi lando ma fii Allah jaaboɗaa ɗum. Ko honɗum bonki nafi ka aduna ɗo? Ko mbo innu ma mi waɗi ko boni haa mi heɓi intérêt. E Jaaja, ko yowɗen Gine, diw miskino Allah. Miskino Allah kajjatu mo alaa fus, tawa alaa mo bonoɗaa sinaa yon. Jaaja, awa hanno bonoɗaa e am min miñiraawo ma on. Hanno haalanaa lan awa ko faalaɗaa kon Jaaja. Ko ɗo immiɗaa, winnduɗaa lettre. Alaa ka winndaali on lettre. Siiñiɗaa lan kadi. Hoore ko mi annda. Siñinɗaa lan. Ƴettuɗaa on lettre, tawɗaa jonɗaa Kajjatu. An mi anndinte piiw gootum. Allah ɗaanaaki. Ay kin bonki ma, ko kin Allah yiltindiri, waɗani mo moƴƴere. Kajjatu ɓay ƴiwi Gine ari ɗo, tawa kadi ko neene warta boydi boydinano. Ado e ƴiwde Gine, ko ɗo Kajjatu boydi boydinotono. Neene kadi wikki mo ɗo, haa tanti biye ƴetti mo. Jooma galle ɗe. An ka ko Allah watta kon. Hannde sa yi'i Kajjatu, a jiboto si ko o wonno yeeyoowo gâteau on Gine. Sa yi'i Kajjatu, a jiboto anndude si ko o jo wonno fulawa. Ɓay Allah kan na bolonda bonɗo. A ko honno mi haalanta ma? A ñaamataa ɗo, a yarataa, a loottaako, a waaltaako. Kono arduɗaa ni, ko ni immortoɗaa jooni jooni ma en haa ka Kajjatu, yeetoɗaa mo lettre on ko an winndi mo. Yaltinaa lan nder ton haa laaɓa pos. Mi yeeto ma ɗum non ko jooni wonɗe waɗde. Est-ce que ça va chez toi? Hiɗa e jam, Karim. T'as pas changé, tu vas pas changer, tu vas jamais changer d'ailleurs. Poro! Ka fuɗɗiɗaa ɗon, haa ni ko ɗo wonɗaa, a puusaali, a sottaali. Essaye d'avancer. Essaye d'évoluer. Modernise ta vie. Ko fii honɗum hiɗa wayni? Ñeeñe, ñeeñe, ñeeñe. Nde goɗɗo yi'uma o ko c'est les mêmes paroles, les mêmes comportements. Franchement, j'en ai marre, moi. C'est que mi ronku annde ko honno mi qualifiata ma. E Kajjatu waɗi naati, mi yalti. Jusqu'à présent, hiɗa dari ɗon. Han? Awa luttu ɗon. Ummu Sow, ɗa suti lan? Miɗo suti ma. En yahay e jam, kaa ko e tana yaheten? Siɗa faala, fureeji men ɗi yaata. Kono min Ummu Sow, bouge pas, alanaa lan ɗo. Mi iwataa ɗo hannde, mi iwataa ɗo janngo. Va te faire foutre. He, a yahay kaa a yaata? Min ni mi yaata. Min ni mi yaata. A yahay kaa a yaata? Ko mi wona yettande ɗum ɗo? Mi lanndii ma sey yahay, sey yahay. Oh, oh, nene, nene. O yi ko Karim o lanndi ko ɗum. Hii. Eh, haka, eh, rew ɗo. Min ma rew ɗo. Hii. Allahu akbar. Min ma ya jooɗo. Nene yo wallin ɗum. Min ma ya jooɗo. Gasi. So tappina. Min ma ya jooɗo. Gasi. An kadi jooɗi. Allahu akbar. Wallin ko jogiɗaa ko. Min ma ya wallin ko jogiɗaa ko, wallin ko jogiɗaa ko. Ɓay oɗo ɗo hersa. Enen, sonko mon ngon ko ley gaa. Miɗo mandi, mi ƴetti sonko mon ngon. An o ŋaani, galle ɗen fof anndi kisa ŋaani. Ayan noon, ɗo kadi kawtal ngal fof anndi ari. A immike ɗo, a yehi la Guinée. A inni gorko no faala ma jombude, ma annda jombi, ma annda jombaama. Gorko marɗo mbuuɗi ari ɗo addoraali hay fus. Hi? Ko no addorɗaa? Mo tampaaɗo. Fus a addora. Immoɗaa yaha la Guinée ɗo. Yaha wona la Guinée ko wonɗaa, wona perduɗo. Karim, o joom mo faalɗaa jombude, hiɗa yiɗi mo? Kajjatu, ko Kajjatu kaa ko Hajja? Hiɗa yiɗi mo? Nene, ko fii Kajjatu gooto on ɗo? Fii Kajjatu tigiri. Miɗo wolde fii. So tawii hiɗa yiɗi mo, mi walla ma. Nene, miɗo yiɗi mo ka. Oɗon tiiɗon annde hay gooto mi yiɗaa sinaa Kajjatu. Gasi. Ah, ah. Nene, ko honɗum mawɗo wa doñorgal? Jooni on change couleur ni tun. Eh, arɗo. Eh, arɗo. Karim. Kajjatu, mi wallete fii ma. Ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo fof ko ɓiɗɗo. Innata o ko fattu, innata o na fattu. Ɓiɗɗo si heɓaama, anndaa ko mbo nafata ma. Kono condition gooto watta, si tawii a faalay mi walle, ya jombo. A yoɓay ɗo luwaas 2 mois. Sa yoɓi luwaas 2 mois, mi wallete fii makko, jombaama haa mi naada mo ka suudu ɗo. Nene. Ko hombo foddi on mbuuɗi kadi? Hay gooto fodaali lan mbuuɗi. Ko an woni wonki an, ko an woni fof an. Ko faalɗaa ko mi waɗay. Hiɗa yiɗi kaa yiɗaa? No yiɗi. Gasi. Condition o 2 mois o yoɓay. Mi yoɓay. A yoɓay luwaas 2 mois o. Ko nene no nene. Ko honno ma pilla na yoɓugol on 2 mois. Ko tami yoɓu ɗin, wona ɗo kadi balɗe ɗin non kadi on firti. Ɗum watta. Ɗum mi wolan ma. Anndi jaaja ma feetu ɗon, hay ko mi anndi gilam. 2 mois on, en faamondiri ka. Mi wallete jomba Kajjatu. Ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Kajjatu no ka? Kajjatu, Kajjatu. Kajjatu hombo? Ɗo inteeɗo Kajjatu alaa ɗo, ko Hajja woni ɗo. An e miñan ma, ko honɗum woni e mo? Sina an ko miñan ma. Fay mo, ko honɗum woni e mo onon? Réponds à la question que je t'ai posée. Min ma si Kajjatu no ga, ko mi faala. Mi anndaa ɗum, sukaajo ma, yo ndaara mo ton. Oh. On jaaraama. Ça va? Ça va. C'est une chose. Kajjatu. Kajjatu. Na. Ko an tigi de? Ko min. Ko ɗum waɗi? Oh, je crois pas. An Kajjatu mo mi anndi on. Ka ou bien je rêve, je sais pas. Je te reconnais même pas. Ah putain, comment ça a changé. Hein? Enfin bref. A wowlay ko addu ma ɗo ko ka ko honɗum wonɗa haalde ka ko an woni yewtude. Ko an Kajjatu yeeyaynoo ɗon gâteau ka luumo? Ko min tigi Kajjatu gâteau mo anndunoɗaa on Gine, mo anndunoɗaa on. Ko min tigi woni yeeso ma. An Kajjatu piidotoɗo e travaux ji ɗin. An Kajjatu yennaynooɗo yimɓe gauche à droite. Ka ko an Kajjatu innunooɗo moora e lan leemunere bananaaro on. Mais attends, ko an Kajjatu jimaynooɗo e quartier ji ɗin fof no tuuni, loototaako fus, ko an. Ɗa anndi ko honɗum? Ko min tigi Kajjatu mo anndunoɗaa. Mais ka aduna ɗo, hannde mi senndindiri yimɓe moƴƴuɓe ɓen e yimɓe bonɓe ɓen. Hannde ka aduna ɗo kadi mi ɓeydi gite, mi udditi gite moƴƴa. A faamude? Mi yeetto ma tun kadi goɗɗo luttataako fuɗɗe. Ko honɗum taw addu ma ka amen ɗo? Ko ɗum mi faalaa ya wowlu. Moi, je sais même plus. Min tigi mi anndaa ko non addi ɗo. Franchement, je suis choquée, je te reconnais pas, t'as changé. Mi ronku anndude ko honno mi fuɗɗorta, en fait. Nanal taw, a anndaa ko addu ma ɗo? Non, je sais pas. Awa he, ndaran fota manditoɗa. Sa ɓay a anndaa ko addu ma ɗo, mi faala ya jokku laawol ngol ardunoɗaa ngol, sa faytataa ngol. Mais ma yaasi o. Ñande miijitoyɗaa han annduɗaa ko addu, faalaɗaa kon haalde. Après ɗa waawi arde on tuma. Si tawi kadi mi permettima, jokku on ɗon. Immo! Yaltu. Wata ko waylude ko. Immo.